Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah joom jam on. Jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelningol beele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e ko min mbawi artude hande waɗande on yewtere mon lawol peewal. E ko jangunoɗen e Tawreta en jiino no Allah noddirno Ibrahima beele Ibrahima ina wona bamum leñol kesol ɗo dandowo aduna o e annabaɓe ɓe jogori yaltude ɗo. Kono ha joni jaraten ko e ngol ɗo darol. Saray joom suudu Ibrahima o meeɗani jibinde te kanko e Ibrahima fof ɓe naywino no feewi. Hande noon ko darol kawnigol min gaddani on. Ɗo fuɗɗode darol ngol ɗo ko yimɓe tato jippoto Ibrahima. Kono ɓen yimɓe tato gona yimɓe ɓolɓe. Sabu ɗiɗo e mabɓe ko malikaji. Keddiɗo o ko jomiraɗo o e hoore mum. Won miijotoɓe mbiya Allah wawa feñde e leydi no neɗɗo ni. Kono ɓen juumi te ɓe jijjiti hay hunde ala ko Allah ronki. Allah ko joom bawɗe. Allah ronki wadde tan koko oñi. Hande en ganniyima jangidde cimoje 4 e nder Tawreta. E deftere lasli he e simore 18 nde bindi ɗi mbi jomiraɗo o feñani Ibrahima e sera leɗɗe mawɗe beeteɗe ciluɗe gonɗe Mamre. Ibrahima ina jooɗi e damal tillisa mum e waktu ɓurɗo wulde e ñalawma he ha yi worɓe tato ina dari e sera mum. O ummi e damal tillisa he o fottoyi e mabɓe o diccaniɓe o wi goto e mabɓe tinno rokkam teddungal jippade gallam ma on gaddane ndiyam cembon koyɗe mon poftoɗon e les kiiɗo lekki mami rokku ko ñamɗon beele oɗon kepta doole mon mbawon jokkude lawol mon hono noon ko ndewɗon gallam ko wasa wonde mere. Worɓe tato ɓe jaabi mbi ina moƴƴi wat ko mbiɗa ko. Caggal ɗum Ibrahima heñi rutti to nder tellisa to wi Saratu heño ƴettu condi ɗandi mbaɗa buuɗi 3. Caggal ɗum o dogani orne nde o suɓi hen ñalel moƴƴel paygel o toti ɗum carwowo makko heñi fewnigel. Ibrahima fawi ɗum e yeeso hoɓɓe mum ɓe waddi hen kosam kaɗam wondude e ɓiradam ɓe goni e ñamde. Ibrahima dari jiimi e mabɓe e les lekki he ɓe namnimo ɓe mbi holto Saratu joom suudu ma woni? O jaabi o wi o mona to nder tillisa to. Goto e hoɓɓe ɓe wi mami artuɗo mo wuuri e oɗo saha kadi joom suudu ma Saratu ma dañ ɓingel gurel. Saratu wonno koto nder tillisa to caggal Ibrahima ina heɗo. Kanko e Ibrahima fof ɓe naywi kadi o ɓenni saha mo foti jibinde o. E nder ɗum kanko Saratu o woni e jaldude e hoore makko o wi joni mi naywi kadi joom gallam ina wi okkos saha dakkamme yawti. E on saha jomiraɗo o wi Ibrahima holko waɗi Saratu ina jala? Holko waɗi omo wiya hoore makko wonata sabu o naywi o wawata jibinde? Mbele wonko saɗiri Allah? Mo wuuri e oɗo saha somi artiɗo ma Saratu dañ ɓingel gurel. Saratu huli yeddi wi mi jalani. Jomiraɗo o heɓiti wimo aha kay a jali. E nder ɗum jomiraɗo o wi Ibrahima peloje pawaɗe e Sodom naɓe wondude e Gomor naɓe ɗe ina mawni no feewi. Bakkatuji mabɓe ina pakiti. Mboɗoni jippo mi ƴeewoya peloje beeteɗe e mabɓe ɗe. So tawi ɗe mbayi kono wirate ni mami andu. Ɗiɗo e hoɓɓe ɓe gummi ɗon pay hedde Sodom. Jomiraɗo o kañum heddodi e Ibrahima. Ibrahima ɓatti wi jomiraɗo mbele jogorɗa ko halkidde pewɗo e goñiɗo fof lawol gotol? Mataw kay Sodom ina waɗi hayso ko fewɓe 50. Woni e ma noon ko firtude nden saare mbele a wawa yaafade nde sababu nde fewɓe 50 wonɓe e mayre ɓe? Ala a wawa waɗirde noon. A halkitta pewɗo e goñiɗo fof lawol gotol. Nden goñiɗo o e pewɗo o fof battane mumen gonat gotum. Ñawowo aduna o fof wawata wasde teddinde peewal. Jomiraɗo o jaabi wi somi tawi Sodom fewɓe 50 mami yaafo saare nde fof sababu nde ɓen fewɓe.
Ibrahima heɓiti wi jomiraɗo yaafomi no cuusirmi haaldude e mani min mo ganduɗa komi pundi e ndondi tan ina waawi wasde wonde fewɓe 50 ni wona 40 e njoyo mbele sababu ne njoyo ngakkuɓe ɓe ma firtu saare nde fof jomiraɗo o wi somi tawi e mayre fewɓe 40 e njoyo mi firtatande Ibrahima tinni kadi wi ina waawi wonde tawa ko fewɓe 40 tan ngoni e mayre jomiraɗo o wi mi waɗataɓe hay hunde sababu nde ɓen 40 caggal ɗum Ibrahima wi tinno jomiraɗo woto sek somi haali kadi ina waawi wonde tawa ko fewɓe 3 tan ngoni e mayre jomiraɗo o jaabi wi mi waɗataɓe hay hunde somi tawi fewɓe 3 e nden saare Ibrahima wi jomiraɗo yaafomi cuusalam ngal ina waawi wonde tawa ko fewɓe 20 tan ngoni e mayre jomiraɗo o jaabi wi mi firtata saare nde somi tawi e mayre fewɓe 20 Ibrahima wi jomiraɗo tinno woto sek ko ngol ɗo cakkittomi haalde ina waawi wonde tawa ko fewɓe 10 tan ngoni e mayre jomiraɗo o jaabi wi mi firtata saare nde somi tawi e mayre fewɓe 10 nden jomiraɗo o gayni haaldude e Ibrahima yehi Ibrahima kañum rutti galle mum hedde kikiiɗe maleykaji ɗiɗi ɗi jetti Sodom Lot ina jooɗi e damal saare he tan haa yiiɓe o ummi o fotoyi e maɓɓe o dicci e yeeso maɓɓe o wiiɓe sernaɓe tinnoɗe dokkolmi teddungal jippaade gallam ma on mbaaw sembaade ɗon mbaalon ɗon janngo subaka jokkon laawol mon ɓe njaabi ɓe mbi ala min mbaalata ko e diŋiral he Lot rewi e maɓɓe haɓe jaɓi jippaade galle mum fewnani ɓe ñamri defani ɓe buuɗi caggal ɗum ɓe ñaami ɓe lelaaki tawuni haa worɓe Sodom fof taari galle o gila e sukaaɓe haa e nayeeɓe hay gooto heddaaki ɓe noddi Lot ɓe mbi ɗum holto worɓe jippiiɓe ma kikiiɗe hannde ɓe ngoni yaltinɓe amin jiɗi waldude e maɓɓe Lot yalti e damal galle he uddi baafal ngal caggal mum wiiɓe alaa sehilaaɓam woto mbaɗee nden bonande ɓeeɗo woto mbaɗee ɗumen hay huunde sabu ko hoɓɓam ɓe njaabimo ɓe mbi woɗo ɗon aan koɗo o mbiya aɗa adda sariya e dow koye amen komin jogori waddema ko ɓurata bonde e koɓe jogori waɗede ko ɓe jerƴiri Lot doole ɓe ɓatti baafal ngal ngam dajjidde ɗum e on saha maleykaji ɗiɗi ɗi pooɗi Lot naani ɗum nder galle nguddi damal ngal maleykaji ɗi beddi e yimɓe darinoɓe ɗon ɓe fof gumdam gila e ɓurɗo famɗude haa e ɓurɗo mawnude ɓe donki yiitude damal ngal maleykaji ɗi mbi Lot mbele aɗa jogii ɗo bandiraɓe woɗɓe ko wayno esiraɓe walla ɓiɓɓe worɓe walla ɓiɓɓe rewɓe bandiraɓe waawɓe wonde fof yaltinɓe kamɓe fof saare nde jomiraɗo o nani gullitaali keewɗi fewde e yimɓe mayre ko ɗum waɗi o neli min yomin pirtunde Lot yehi to esiraɓe mum wi ɗumen njawno ɗe njalton saare nde sabu jomiraɗo o ko pirtowo nde kono ɓe cikki o woni koye gaajade nde yehi haa wendogo maleykaji ɗi ngoni e farkilde Lot yo yaltu saare nde ina mbiya fokkit ƴettu debbo ma e ɓiɓɓe ma rewɓe ɓe njalta mbele woto on kalkade so tawi saare nde fayi e yobnede bonande mum Lot woni e lelkinade kadi maleykaji ɗi nangi e jungo makko kanko e debbo makko e sukaaɓe makko ɗiɗo rewɓe ɓe jaltinimo saare nde sabu jomiraɗo o ina yinno dandude ɓe nde ɓe jaltini ɓe saare nde gooto e maleykaji ɗi wi Lot dog mbele aɗa daɗa woto yeccitu ni woto leltu hay nokku gooto jokkoy e hayre he mbele aɗa daɗa nangi ina fuɗa Lot ina yetto sowar ko nden jomiraɗo o toɓi e dow Sodom wondude e Gomor kaaƴe kuɓɓoje biyeteɗo suufara o firti ɗen cehe ɗiɗi e yimɓe mumen wondude e diwan o fof e ladde nde fof joom suudu Lot yecciti dari coti wakli wonti lamɗam subaka law jango e mum Ibrahima yehi to wonduno e jomiraɗo to nde o ƴeewi hedde Sodom e Gomor wondude e diwan takkiɗo ɗon o fof
o yi cuurki ina dumto e jeygol he no cumuni. Nde Allah firtata ɗen cahe waalo ɗo Lot honno miiji Ibrahima dandi Lot e nden firtaare. Ko hono ni Allah ñaawiri cahe Sodom e Gomor ɗe, duumaade e bakkat e salaade waajtaade hoore mum moƴƴaani. Allah alaa e gaajaate te ma o ñaawu kala bakkat. Jooni noon jokken e Tawreeta haa njiyen no Allah rokkirno Ibrahima e Saratu ɓiɗɗo no wiiruno ɗum ni. E Simmore nogas e gooɓere nde bindi ɗi mbi joomiraaɗo o siftori ko wiino Saratu ko waɗani ɗum fodore mum. Saratu woni reedu dañdi e Ibrahima ɓiɗɗo gorko tawi Ibrahima nayi wiino e sahaa mo Allah wiino o Ibrahima inniri ɓiɗɗo gorko o Isaaga. Isaaga dañi balɗe 8 tan o nattini ɗum no Allah yamirirno ɗum ni. Ibrahima yaratno ko e duuɓi 100 nde Isaaga jibinande. Saratu wi Allah weltini kam mi jali, neɗɗo fof nando ɗum ma jalanam. Saratu wi kadi hol miijinoɗo ma Ibrahima dañju e Saratu ɓiɓɓe? Ndene dey mi jibinanimo ɓiɗɗo gorko e nder nayewu makko. Ko noon Allah timminiri ko fodatno Ibrahima e Saratu gila ko ɓooyi ko. Saratu biyetenoɗo jibinta jibini ɓiɗɗo gorko no Allah wiruno ɗum ni. O innira Isaaga ko firtata o mona jala. Kono yimɓe fof beltanoki e jibinede Isaaga. Ko ɗum bindi ɗi kaali nde mbi Isaaga mawni enta. Ibrahima waɗi mbumbayi e entugol Isaaga. Saratu yi ɓiɗɗo mo Haajiratu Misranajo o dañji e Ibrahima o ina jala. O wi Ibrahima riiwu o korɗo e ɓiyum. Ɓi o korɗo rondata e Isaaga. Ibrahima weltaki e ngol konngol sabu Ismailani ko ɓiyum. Kono Allah wi Ibrahima woto mettin e ko wi ko faati e Ismaila e yumum ko. Waɗan Saratu ko wima fof. Ɓayri ko e Isaaga iwdi ndi podan mami ndi yaltata. Mami wat kadi leñol mawngol e ɓi korɗo ma o. Ɓayri ko iwdi ma. Ibrahima ummi subaka law ƴetti ñamiri e hudu suru ndiyam totti ɗum Haajiratu wakkini ɗum. O tottimo kadi cukalel ngel o riiwimo. Jaagol Ismaila muusino Ibrahima no feewi kono ko noon foti waade sabu Allah hollimo wonde leñol kesol ngol e dandowo aduna o gummoto ko e Isaaga kono wona e Ismaila. Ismaila tolinoɗo e duuɓi 15 jalino Isaaga te o wondano ko feere nde Allah waɗi e Isaaga hono leñol jaajgol ɗo dandowo aduna o jogori yaltude. Holko hepti Ismaila kañumne? Bindi dewɗi hen ɗi ina kalana en no yaadiri e yummakko. O hoɗoyi nder jeerende hedde Misra. O resi debbo Misranajo. Ko Ismaila woni bammum leñol aara beɓe ɓe. Ɓe ngoni kamɓene añɓe leñol Isaaga ngol no Allah wiruno ɗum Ibrahima ni. Bandiraɓe on jarama sabu keɗogol mon. Kono amin cikki hande onon fof on gandi wonde Allah jom gurdam gonɗuɗam o ko Allah ñiɓɗo baɗowo kala ko haali. Ko ɗum waɗimo fawde kuugal e saare Sodom nde no wiruno ɗum ni. Kadi o rokki Ibrahima e Saratu ɓiɗɗo no fodiratno ɗumen gila ko ɓooyi ni. Allah ina jogii baawɗe tabitinde fodore mum. E jangde men arore so Allah jaɓi amin ñaagi nde mbawaton heɗade sabu min jogori ko haalde ko ɓuri heewde mana ko faati e Ibrahima manam darol julde taske. Ha lawol gongol miitoɗe ko bindi ɗi kaali ɗi mbi koni ko moƴƴere Allah mawni ko haqqilantago makko e gandal makko luggiɗi. Holi fof bawɗo firde anniyaji makko. Holi fof bawɗo famde golle makko.